weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dingiray fallemma ko on waktu yoni hato ñoro masina kame jembuko ene jiya e gardidi kabruji men leydi sénégal yidde muɗum ko ruttitade ndema beele gam ƴewdade so tawi ne moƴƴa e nder leydi ndi ɗum ko caggal wonande fitinaji baɗɗi toon to hakkude Ukraine kame Russie ha tentewɗo hen boros garnoɗo e nder windere nde kala jeeyi sababu laamu leydi sénégal ƴewdinoma toon to diwan sangal kam so tawi ne moƴƴa ɓe tawi o saaha beele ene moƴƴa e nder leydi sénégal to leydi Mauritanie takko maje Nouadhibou ko maayo ngo hokkiti liɗɗi kewɗi mayɗi jagorɗo tambiɗo oɗon fannu neli toon sete timmuɗo gam yurnitade ƴewde maygol ɗeɗo hen liɗɗi holko saabi ɗuma to leydi Mali woni koye sunare mawde ɗum ko caggal hanki o jaltugol aduna ba mum hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta on biyetenoɗo capitaine Bakary Koïta yalti aduna ko hanki toon to hôpital mo kati ko hande ɓandu makko joƴƴina toon to stade mo Kulikoro toon to leydi Guinée Conakry Alpha Condé windi ɓatake faade ambassadeur mo leydi Guinée taweteɗo toon to Paris lamorgo leydi France ɗum ko caggal jaltugol aduna joom suudu Alpha Condé wo holliti wo yiɗa hay goto e laamu leydi Guinée ɓatto ɓandu joom suudu makko kabruji men mana en ha to leydi Côte d'Ivoire Burkina Faso Cameroun Togo RD Congo Tchad kame Nigeria ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ngam lewru korka teddundu comptoir français d'électricité ene wiya moɗon Ramadan Mubaraka comptoir français d'électricité ari e dow moɗon ari ko ɗoftude mon e mahanteje mon ko fate banggue électricité taw dañata hen caɗele comptoir français d'électricité addani mon ko matériel moƴƴo taw ko original diwɗo toon to leydi France comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e magasin Auchan gonɗo ɗon ɗo Kermassar ɗo comptoir français d'électricité wi on kuura ko koddiɗo bonɗo hen banggue koddiɗo moƴƴo hen banggue sa waɗe mahdima matériel moƴƴo ma rento kala ken wiye cumoji ɗi sirki kuura nonne kadi burliraji lampa e kala saaha masuji kuura masuji firgoji e goɗɗum kala ma rento hen nde tawno ko produit moƴƴo moɓe guitti toon to leydi France comptoir français d'électricité aɓe jogui table moƴƴo no feewi aɓe jogui gueɗe kewɗe ko fate banggue mahango taw kadi ene yaade jamanu no feewi so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi disjoncteur uji moƴƴi différencier uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa kam miijiɗa projecteur uji ha e goɗɗum kala aɓe jogui ɗuma ko nonne kadi aɓe jogui les bottaji moƴƴi aɓe jogui kala ko fate banggue câble taw ko ɓoggi caméra surveillance kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire comptoir français d'électricité ma heɓen kollaɓi comptoir français d'électricité to Dakar Kermassar taɓande temedere hakkude men Auchan joni joni keɓa hen kollaɓi so tawi jiɗɗa ko jokkodirde e tonggode comptoir français d'électricité ɗo gonɗa kala keɓa kala kene moƴƴa e nder galle ma to banggue kuɓɓam tawatinata caɗele mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe comptoir français d'électricité are meɗen wi en Ramadan Mubaraka ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal
caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkudire ceerno Djiby Sy ma heɓen kollaɓi. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno Djiby Sy no humpiti. ceerno Djiby Sy ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno Djiby Sy laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djiby Sy ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno Djiby Sy ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 48 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djoum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorelte ko haakono haako wargani witta ko ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ɗaɗi cukkiɗi ƴiƴam pendiɗama ha jeeyi sababu jaaɗo e ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koppi musoji ɓandu musoru sa jokkodire gorelte ma yiito hen hoore maɗa. an joguiɗo tension AVC ɓandu jaaɗoru artina e kala saaha jungo walla ni paygal ene wappiti walla ni ene jaaɗa aɗa noon ka hayyade ni jama ni juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorel teya joni keɓa hen ko laaɓi. gorel teya sa yiɗi yaade to site mabɓe internet jangana hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri labde mbatta ko www.gorelte.com ma jengan hoore ma kala ko gorelte safrata kala. sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorelte joni min dokkuma ɗen tongoɗe. so tawi koto leydi Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96. so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda 77 128 23 46. so tawi koto Dakar marché Zeng jokkodirɗa koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto France koye Amadou Ba 06 52 19
76 71 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon hettotoɓe yewtere buuɗal yurmede taw kadi koye tarihaji annabaɓe meɗen kala e mon jiɗɗo moftude ɗin leppi walla kala ɓoccitiraɗo ɗi leppi sa yeehi to yittoɓe a tappi Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe so tengade daari ma taw toon jewte mon e kabaruji mon kala ko fate Weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ibrahima Saydou Kane no gewɗen wadde kala lewru ndu nde daari walla mbiyen kala tan guila tan lewru ndu daari ha yettiɗo hen kala ñalawma eɗen gaddana hettiyankoɓe jayde Weltare TV actualité ji ko fate banggue gueɗe diine l'islam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. sikki ala en garti humnude aadi mo garodirɗen e julɓe ɓe ko wasiya tan jiɗɗen wasiyade julɓe ɓe ha hande koye nder lewru korka he gonɗen. lewru korka ndu endu fecci e pecce tati. feccere adande nde woni sappo gadana o ko yurmede Allah woni hen. e kala ko korɗa e kala ko golluɗa e moƴƴere e sappo gadane ɗi a heɓat hen yurmede Allah. yurmede Allah noon ene yaaji. yurmede Allah ene yaaji ha tengti noon e yurmede Allah nde aduna nde julɓe e heferɓe fof poti e nden ɗon yurmede Allah. Allah ene yurmo julɗo o ene yurmo kefere o. yurmede Allah noon heerinde ene woodi nden koto laakara nden ko julɓe tan jeeyi ɗum kefeero ala toon gueɗal. ɗum noon sappo gadano o ɓenni yurmede nde ɓenni ha hande ko yurmede Allah tan gonɗen. neɗɗo so tawi tan o naati e yurmede Allah e alhaali makko feewi golle makko moƴƴi. sappo ɗimmo o woni hakkundejo mo gonɗen e nder muɗum o ko kafrangal bakkatuji. ɗum noon mone men fof yo daro sirñino beeli Allah ene hafrana ɗum bakkatuji mum ɗi ha laaɓa. neɗɗo mo ala bakkat ala. bakkat ene sewi. bakkade ene sewi. ɗum noon ɓaade bakkade ene sewi e en gonɗen ɗo koye fatara mo ganduɗa koye saaha mo daawal ngal ganduɗa ngal ɗo neɗɗo ene hafrane hen bakkatuji muɗum. ɗum noon kala mo hafranaka ɗo bakkatuji muɗum yo andu ko kanum woni mo jolaka hafranede bakkatuji muɗum. Allah ko kafrowo bakkatuji ko jaafotoɗo. Allah ene yiɗi yaafade kono noon ɓuri wawde yaafade fof ko jaafniɗo. Allah ko jaafotoɗo omo yaafno haymo yaafnaki kono noon jaafniɗo ko on o ɓuri wawde yaafnade. ɗum noon goto men fof yo wertu juuɗe muɗum weeɗa juuɗe muɗum gam yaafnade Allah. ko ɓenni e ko fay arde fof yaafno Allah beeli Allah ene hafrana ɗum bakkatuji muɗum ɗi. ɓaade koye ngal daawal jeheten koye nden yolde gonɗen wadde ɓaade ko yolde nde gonɗen nde ƴeewen jooɓaari yoɓanade yolde nde gonɗen nde. nde ɗo yolde ko yolde kafragal bakkatuji. ndeke mone men fof wasata ene rimdi bakkatuji ha teddi yo tinno ƴeewa e nde ɗo yolde ɗeɗo balɗe sappo lombiɗe ɗo ɗe beeli Allah ene yaafo ɗum bakkatuji muɗum ha laaɓa. yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen ha laaɓa. ɓennuɗi e paɗerɗi fof yo Allah yaafo en. ko ndewɗen Allah hewde famdude fof Allah jaɓana en. ko taatiɗen e ko perguiɗen fof Allah yaafo en. musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi Sénégal hanki tini sunare jaltugol aduna biyetenoɗo Ibrahima Sène mo ganduɗa ko dawriyanke mawɗo no feewi
taw kadi ardi ko landa PIT ko wana ɗum ko kadi ko faggiyanke mawɗo no feewi to banggue faggudu golliɗo golle kewɗe no feewi nder gendi ndi leydi Sénégal tugganma tan hitande ujunaji ɗe 12 ha yetti ñalawma hankimo yalti aduna o ko duusodiɗo hooreji leydi Sénégal ko on hanki Sénégal waasi fittano muɗuma taw kay on Sénégal hanki waasi mo ganduɗa taw kadi jeeya ko toon to diwan mo nder guejdande maayo ko hande noon ɓandu makko wira toon to Ngaya waɗɗani Ndar ko wona ɗum ko noon mawɗo leydi Sénégal holliti hanki sunare mum kono kadi neldi duwaw dendagal ɓesguji Sénégal naɓe kala nonne kadi dawriyankoɓe hewɓe leydi ndi kala ndendi e makko sunare nde gam hollude darde makko e yodde fayidagal makko e nder gendi ndi leydi Sénégal Kermassar Nord wonande premier adjoint maire nokku o kañum e moɓodiral rewɓe yaadi mum kala taw koye ñiɓirde hôtel goto plage mo waɗɗani nokku o biyeteɗo Maguetta Sarr ɓe ndendini rewɓe hewɓe ɓe kolliti oɗo saaha ɓe jalti e landa Pastef ɓe tawyi mawɗo leydi Sénégal nde tawno jaam ɓuuri kala nde tawno ko jaam woni kala oɗo saaha kamɓe ɓe jittan ko jaam nde dumoto e leydi ndi Sénégal kono kadi ɓe jiiɗi koko ɓamtata commune mabɓe ɓe jiiɗi kadi koko addata jaam ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidimɓe tawi tan yaddude mawɗo leydi ndi Sénégal wonanta jaam ɓiɓɓe gendi ndi kala oɗo saaha Pastef waasi jaggal mum manggal to Kermassar Nord keddoɗen ha joni koye sifa dawrugola rewɓe Benno Bokk Yakar juɓɓini jonde mawde no feewi taw kanden jonde woni jewtowo ɗum ko docteur Cheikh Kanté ɓe kolliti e nder haalande mabɓe ɓoyata maɓe gummin seppoji mawɗi no feewi kamɓe yaadiɓe mawɗo leydi ndi e nder 46 département ji leydi ndi Sénégal kala holko woni miijo e fandare mabɓe ko yiddeɓe mawɗo leydi Sénégal nde yaltata wiya oɗo saaha kañum wonata mbir mabɓe moɓe gembata 2024 tuuba rewɓe Benno Bokk Yakar kañumenne keedan en caggal juɓɓini conférence mawɗo no feewi ko fate banggue gueɗe diine l'islam e gardugol sohna Mam Sare Mbakke taw kadi jeeyi nden yilirde ko Siriña Ganna Siriña Ganna Messina Mbakke on jeeyi on yuɓɓinno oɗon conférence kañum yewtanno hen yiddeɓe kamɓe noɗo saaha ko hoorejo leydi ndi nde wonata mbir mabɓe 2024 ngam golle muma ngarɗude no feewi caggal teskede hakkude luural wiyede luural hakkude hooreji leydi Sénégal kame Idriss Seck koye wonde kala ɓe kollirani ɗum Idriss Seck yuɓɓini kumtari taw ko sukaɓe yaadiɓe landa rewmi ɗum ko ñande asen nde kono kadi haala makko daɓɓa tan faade sukaɓe nottiɓe ko nde ɓe gonata sukaɓe laktuɓe darde yodɓe darde ɓe gona heloyoɓe ɓe gona seppoɓe ne bonna woni gueɗe ala kala fayida gonɗo e ɗiɗon fannuji ko wona ɗum ko rewɓe yaadiɓe landa rewmi woni Idrissa Seck ɓe nottoyima mawɗo leydi ndi toon to galle lamorgo to ɗum ko caggal nde konnguji kewɗi gaari wiyede luural netina hakkude rewmi kame APR kono saha kam kan haalane gasa ñifi ɗum ɓen rewɓe nottoyinoɓe toon to galle lamorgo to e gardogola wonande e gardogola mawɗo rewɓe o biyeteɗo taw ko e gardogola mawɗo rewɓe jaay toon biyeteɗo Ndeye Maguetta Diop o noon tawtoraka ngam wasde ɗum harde cellal no feewi kono kadi ɓe mbawi tawde toon joom suudu hoorejo leydi ndi ɓe kolliti on bisimama ɓe ne wonde joom suudu gardiɗo rewmi woni Ndeye Penda Tall hakkude APR kame rewmi haydara ko wawi sorde ɗon so wona tan jaam e kisala tan musɗo baɗɗo toon to département to Tivaouane taw kadi koye nokku biyeteɗo Job Hewar ko toon tan waɗi to Kira Makumba ko suka debbo hedde mo duuɓi 30 majjunoɗo gila tan nogas e 3 lewru mars ko kañum yiita hanki ɓandu mum e ene wara tene kadi ɓandu mum ne duppa on debbo noon ko desanoɗo ɗacci sukaɓe tato taw kadi wonno fannu mo yarno ko jeegu inde makko ko Awa Ba ko ɓandu makko hanki yiita kono ɗo saaha wa anditama ɗum ko caggal tawede makko téléphone kame bracelet mon heptina wonande ko kanko kono ɗo saaha andaka taw hol baɗɗo ngal baɗal kono kam teskama o majjino gila nogas e 3 lewru mayduɗo hen ndu activiste Sénégal najo
biyeteɗo Assane Diouf mo ganduɗa jaggirano wala garde à vue ko vidéo goto mo ƴettotono walla mo haalano konngudi musɗi faade mawɗo leydi ndi e noddude fitinaji mawɗi e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde o nottoyi dikka o hettama toon ɗon o waɗa garde à vue ko wana ɗum ko holliti oɗo hen vidéo jeeya koye vidéo ngaji ɓooyɗi no feewi wona vidéo hande o ene gasa noon won gartiɗo vidéo caggal vidéo dañi hitande manditare muɗum o holliti ko porto plainte contre x on bawɗo artirde on vidéo kala kono kadi ko wona ɗum ko ɓen hettiɓemo ɓe elle nanani ɗum koko mbaɗimo garde à vue en keɓani andu taw so tawi ko hande o darato yeeso procureur ngam ɓennude walla ala wo accitte darham bannoɗo woni wargo wannogo toon to Kir Dawuda Saar suka gorko joom jakarta goto nottotoɗo mawɗo M2 mo ganduɗa baranoɗo on mo duuɓi 17 bannoɗo ngal baɗal ko dognoɗo ken wona joni balɗe 4 wiyama teeɓa ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe caggal wonande yafuɗona caggal teskede ko fate banggue caggal testede tawa beele ene moƴƴa e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal jillu mawɗo leydi ndi toon to Russie ngam kaldigal hakkude makko e Vladimir Poutine ko fate banggue guerre hakkude Ukraine kame Russie jeyino sababu ha ko fate banggue céréal ngakki yoga e nokkuji Afrique ha tente windere nde kala ɗum jeeyi sababu mawɗo leydi ndi nde arti holliti yidde ɗum ko ƴewdel yo waɗe e leydi Sénégal ƴeewe so tawi beele ene moƴƴa to banggue climat mo leydi Sénégal 35 kilométre hakkude Dakar to Sangalkam catal bitegal ISRA taw kadi ko beele mo leydi Égypte ko on tigui waɗa moƴƴi ha ɓuuri moƴƴude ɗum jeeyi sababu jagorɗo ndema leydi Sénégal Ali Nguy Ndiaye wo holliti ɗo e novembre maɓe gummono ndema mawka e nder leydi ndi Sénégal maire Saint-Louis woni Mansour Faye kam woni jagorɗo ya ngara jonde hakkude makko e awoɓe Mboro siftindon haare bonde wannode keno wona joni yontere hakkude awoɓe Mboro hakkude mabɓe Kayyar haaɓe Kayyar naɓe duppi laaɗe mabɓe bonni hen gueɗe kewɗe gañi hen hewɓe ha goto wasi hen fittano muɗum kanko Mansour Faye o foti wonande état mo Sénégal ma yoptanɓe gueɗe mabɓe kala ngam addude jaam e kisala dadiɓe ɓe gendarme ɓe Kaolack jaggui kene tolno e ujunnaje 2 tonnes taw ko engrais giwɗo toon to leydi Maroc taw wonatiri ko toon to kaggulade port autonome mo Dakar jarmum ma wona 3 millions taw kadi fayi ko toon to Gambie ne wonde produit goɗɗo baɗɗo lokkoji Gambie mo andaka taw ko wona ɗum konon teskama ko fraude mawɗo woni hen ngam teskede fayi ko toon to Gambie kono noon destination waɗa koye Sénégal ɗum noon douane tetti ɗum kala jeheten ko toon to Ziguinchor taw yintona musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garanin kikiɗe hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi kamɓe catholique en de hanke ɓe mbaɗi ɗo feeto mabɓe feeto ngo no wiyete ko communion ina wayno ɓe kolliti kamɓe de tew mabɓe nguna seeri bamɗiɗi ɓe codanno kilo ko 350 hanke ɓe coodi ko 500 ɓe kolliti caɗele mabɓe ɗe ne keewi gila e sukar one seeri pompiteére one ɓeydi soble ɗe ne ɓeydi e mabɓe ɗum noon yewɓe bamɗi ɓe nde namdade holi oɗo sababu ɓe kolliti kamɓe de bamɗi ɗi ngala ɗo e Casamance e diwan Casamance maɓe jaha to e Kafrine e Koungil nde ɓe puɗɗa wawde dañde bamɗi ɓe cooda ɓe mbaɗa passe ina wayno ina waɗi caɗele mabɓe kamɓene soɓe ngari il faut kaɓe mbawa ɓeydude ɗum noon julɓe wonɓe ɗo e nder Casamance kamɓene ɓe kolliti laamu ngu yo waw daranade ɓe wawa daranade ɓe ɗiɗo piriji guila julde korka nde arde fewte batte pompiteére e soble beele ina wawa heɓade sononki ɗum ma won galleji kewɗi ɗi dañani ko mbaɗi e barme so tawi no mima ɗon jehen to e Sédhiou ina wayno mairie Sédhiou de ɓe kolliti kamɓe de ɓe mbaɗi parité no feewi e nder mairie ndi golle ɗe eɗen jaari yeeso rewɓe e worɓe rewɓe pakaw kamɓene ɓe mbaɗi formation ɓe kolliti ɓe gayni formation kono noon eɓeɗe jooɗi ɓe cuwa tawa ƴettede
ɗum no eɓe ñaagui laamu ngu yo waw daranade ɓe wawa addandeɓe ɗo poursuiji beele kamɓe ɗen mbawa yitade hen koye mabɓe ɓe mbawa wallodirde e worɓe mabɓe ɓe fewte batte dépasse kono noon wona neɗɗo janggui ha paari tan jooɗima ɗum ina wayno jangde nde ala e muɗum nafoore hay hunde. Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Saar Abdullaahi Saar yo nokku e walde jam. Amadou Isaga Kebe ɗen gandi hande Issa yankoɓe goni koye feeta pak muɗumen eɗen mbiyaɓe tan bon feeta kono kadi eɗen mbiya tan holde caɗele gasanta Afrique kala nde julde ari koma yimɓe goya prix kala kande korka ari koma yimɓe goya prix teskama e nder Afrique kala ko ari koma yimɓeɓe cimta gonɗi no feewi. Amadou Issa Kebe sen giwi leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie takkomaje Nouadhibou kukkiti liɗɗi kewɗi no feewi ne hen liɗɗi tukosi ne hen kadi liɗɗi mawɗi no feewi. ɗum noon wona tan ɗen takko yeehi hay takkomajeji kewɗi no feewi kono andaka ko jeeyi sababu ɗiɗo hen liɗɗi maayde mum ɗum jeeyi sababu jagorɗo awo gendi leydi ndi neli toon scientifique en mawɓe no feewi gam yurnitade so tawi wona rafi walla ko posnede walla holko jeeyi sababu maygol ɗiɗo hen liɗɗi ɓe noon mbaɗi hen wittoji mawɗi no feewi haaɓe mbaɗi ɗum e nder laboratoire uji mabɓe kono ɓe kolliti maayde nde ene gasa taw ko maayde tan arde kono ala kala ko holliri wonande ko ɗum jeeyi oɗon sababu hewɓe kam ɗeɓino haɗede liɗɗi ko ɗon noon poñodire kewɗe jiyetano e nder nduɗo hen lewru sinima ko catala min ngal leydi Mauritanie to Zouayrata ɓe mbaɗi toon golle mawɗe no feewi ɓe tottiri toon autorité ji ɗi kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi ujunere temedde jeegom taw ko uniforme scolaire uji taw ganduɗa ko fati banggue comci ɗum noon fayi koye capanɗe jeeɗiɗi jeegom ujunere ɗum fayi koye école aji taweteɗi toon wonande ɓen sukaɓe janggoɓe e nder état mo Trésor taw kadi jaɓɓi ngal ɗon ballal ko gouverneur état o Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie windi ɓattaki hanki walla ni ko téléphone wo noddi colonel Assimi Goïta gam hollirde wonande sunare yande e mum nde on e ɓiɓɓe gendi leydi Mauritanie kala ndendi ndeɗon sunare wo holliti ɓesguji Mauritanie naɓe kala e nelda duwaw dendagal ɓesguji Mali naɓe kala ɗum ko caggal ñalawma hanki o jaltugol aduna wonande jinnaɗo mum gorko colonel Assimi Goïta hoorejo leydi Mali to leydi Mauritanie keddana joni jillo taw kadi ganduɗa ko sete timmuɗo neli ɗum ko gouvernement mo leydi Mauritanie tenti noon hoorejo leydi Mauritanie toon to legal Al Jazeera to tujinina gam juuroyade e jurtoyade wonande on galle cumnoɗo toon ha jeeyi sababu nayo mbasi en pittali mumen ɓe ɗacci toon enveloppe mo million ngaji jeegom giwɗe hoorejo leydi ndi kamɓe laamu ngu kala gam muññidde ɓen e oɗo henna Moussalla bannoɗo guila e lewru mars toon to tujinin to legal Al Jazeera jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie o holliti weltare laamu leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde toɗɗa biyeteɗo Nuhun Thiama on toɗɗa koye cattal jokkodiral to banggue dawrugol pamodiral to banggue union africaine Addis Abeba ɗum noon ɓe kolliti yonnude ngarɗugol o saaha darde leydi Mauritanie kam yoga e cate wonande teskaɗe e nder aduna o kala wuldu marjogo o holliti jonde kaldigal hakku walla mbiyen kaldigal hakkude makko e koolaɗo kuuɓal catal islamique on woni Ousseynou Ibrahima ɓe mbawi yewtidde caɗele ko fati banggue juma al aqsa mo ganduɗa ko police mo Israël naati ha e nder juma ene fiya ɓen julɓe ene waɗa e mabɓe garnatuji gulɗi jaw cafɗi no feewi kaaɗɗi no feewi aduna o kala haala hen kala ko haali no feewi ɓe kolliti hen metti mabɓe mawɗe no feewi ngal ɗo catal biyetegal ligue islamique arabe holko foti wawde haalde hen e holko foti wawde guijade hen gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie taweteɓe to keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali tono ko mbiyeɗa Adela Bagre ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe joguitiɓe armeji wowɓe wujjude gujjata ko otoji e nder leydi Mauritanie sara keerol ɗo taccina nawa e nder leydi Mali to luumaji ɗi mbaɗat to woni duggeɗe ko toon ɓe jeeyat ɗin otoji ɓe garta ɗum ko caggal ballal finoɓe e nder diwan nde jokkodiri e gendarmerie nationale mo leydi ndi
ko nden ɓe mbawi teskade ha goto oto mum wujja ɓe ndewi nde muɗuma haɓe nawi to Mali haɓe jeeyi toon moɓe jeeyi toon o haɓe gandi kay ko nden ɓe mbiya teb taw gulwulti godani altina hande o sappo lewru seeɗto udditi kadi dossier ji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed wuldu Abdullaahi Aziz ɗum koye duuɓi sappo ɗi o laamino gendi leydi Mauritanie ngam dossier kollirɗo omo alɗi no feewi taw kadi nguɗon ngalu kala wayti ko kalis leydi ndi o watti ɗum e jiifa makko kame gollorde kala kewɗe hande noon hewɓe settotoɓe darima e yeeso a bara sengi wi to leydi Mauritanie haɗa men yettade leydi Mali jeheten koto Maroc ñande asen nde hewɓe ceppi yogay gure taweteɗe nder leydi Maroc holko jeeyi sababu ngon seppo ngam wullitadeɓe oɗo saaha gurdam ne seeri no feewi nder leydi ndi ɓe erima laamu leydi ndi ha tenti noon parti gauche ko ɓen ɓuuri seppude ngam wullitadeɓe oɗo saaha nde gueɗe ɗe gustate gurdam ne seeri ɗon ɗo wona e nder lewru korka a teddundo sengi wi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali colonel Assimi Goïta kame gouvernement leydi Mali kala nde tawno hooreji leydi so woni sunare ko leydi kala woni e sunare ɗum ko caggala ñalawma hanki subako jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko biyetenoɗo capitaine Boukari Koyta ɓurnoɗo teskede yodde ɗum e armée gendi leydi ndi taw kadi ko on gonnoɗo capitaine jaaɗo foftorde muɗuma bo dokkaɗo hurum no feewi to banggue armée leydi Mali mo darde mum famɗani no feewi yalteɗuno koto hôpital mo katti subaka hanki o hande noon ɓandu makko nawama to stade Amadou Diarra mo Kulikoro sanga 16h ɗoɗo kaleten juulal takkusana ko nden ɓandu makko joƴƴinte ɗon ma konin koɓe ceppanmo majanamo wo takkane médaille ko ngan sanga o wawata wirede ko wona ɗum ko hoore jagode leydi ndi kamɓe gouvernement o kala ɓe dutti teddugal e duwaw wonande hoorejo leydi ndi ko noon kadi ɓe kolliti e dow sawtuji mabɓe aɓe duwono gendi leydi Mali kala to Mali keddoɗen bureau taw kadi ganduɗa ko EMS woni cetal tambingal cellal ɓalli windere ngam mawnindeɓe mandittare ngal cetal ko darna duuɓi 75 ɓe dokkiri matériel uji jonɗi no feewi ɗum ko hanki o ɓe dokkiri ɗum taw ko jagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Mali taw kadi rewi koye inde mo mbiyata itma mayi kuli on hanki rokkiri ɗum taw koto hôpital mo Gabriel Touré taw kadi faati koye wallidde rewɓe e gueɗe kewɗe guila e jibinirgol ha e appareil ji ha tenti noon eɓen joguiɓe ñabbuji mborosaji taw kadi ko daaɓoji mo jarmuma tolni 62 millions taw koye koppareje franc CFA balle mawɗe giwɗe e 11 goto taw kadi ko 11 moɓe inniri CARD taw kadi on 11 wawi wadde action mawɗo no feewi to nokku mbiɗeɗo Kolo Kani ene tawi nder leydi ndi kene foto wonde ujunnaje 350 neɗɗo taw ko guurɗo handicapé hen ujunnaje 9,190 ko debbo kamɓe kala ko hebloji ngarɗuɗi wadde hen financement ji taw kadi financement ji ene mbawa wawde darnudeɓe haɓe mbawa wurde hen gurdam moƴƴam no feewi kene tolno 78,4 millions ko preje franc CFA ɗo e duuɓi ɗiɗi tan to leydi Mali keddaren ha joni gartaten koye caggal nde koninkoɓe leydi Mali mbeyni laaɗi mum diwoje e weeyo kiidal no feewi ko wona ɗum ko noon colonel Souleymani Dembélé joguiɗo konngol armée leydi ndi wo holliti hay koninke goto mo leydi Mali mo hinde fama tawetake nde région mo kiidal ngam hormade wonande joƴƴine armée ji sifande wonnode guila 2014 ko wona ɗum ko noon fedde windere dogoɓe koyɗe jaam ɓe kolliti dogdeɓe koyɗe jaam ɓe jettima to Mali yiddeɓe oɗo saaha ko artirde jaam hakkude Bamako e kiidal sifande Alger 2015 ɗeɗen sifande wawata wurtinede beele leydi ndi ɓuura wonde e jaam ras bacca jaltinoɗo konngudi muɗum ko fatte banggue mayde gonnoɗo hoore jagode laamu Ibrahima Boubacar Keita woni Soumaïla Boubel Mayiga taw kadi wo hollino on koko wara e nder clinique mo yano safroyade hawo nangawo Dumba wonande jayidi yanke ngarɗuɗo golle biyeteɗo Aliou Touré kalnoɗo yo accite ko ɓuuri yawde on noon guila tan 6 avril haytiɗo hen
yiyaka andaka taw holto woni andaka woni koye juuɗe laamu caggal nde haali yo accite walla a goɗɗoma to leydi Guinée Conakry toon paaɗena hajja jenne kaba wonno joom suudu Alpha Condé tawetenoɗo to hôpital américain taweteɗo to Paris lamorgo leydi France ko toon hanki wasi fittano ñande asende caggal nde joom galle makko wonno lamɗo 2010 ha 2021 ko nden colonel Mamadi Doumbouya folliɓe e lefol laamu oɗo sa Alpha Condé tawete to leydi Turki kanko wayano sofroyade ko toon to leydi France ko toon o wasi fittano makko Alpha Condé windi ɓattake faade ambassadeur mo leydi Guinée taweteɗo toon to Paris lamorgo leydi France o yamirani hay goto e gouvernement mo leydi Guinée nde ɓattoto goski joom suudu makko ni o saaha goski so felti iwde toon waɗata ko Paris Bamako kanka ko toon o jogori wiroyede to leydi Guinée keddoɗen ha joni jeheten ko toon to koya ko accident musɗo waɗi toon ko camion mo remorki mawɗo carsunoɗo conteneur on conteneur yani taxi goto on taxi ne wanno yimɓe jeegomo nder jeeyoɓe kala mbasi pittali mumen ene wonno tiggoyel tokosela gañi hen kono kam ngel yalti ene wuuri ngel yalti ene wuuri sen gewi to leydi Guinée paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñande 17 avril nduɗo hen lewru 2023 walande jagorɗo toppitiɗo ko fate banggue gurdam yonta e nder leydi ndi holliti cetal ngal Alhassane Dramani Ouattara yinno darnude ngam wallide sukaɓe ɗum ma laato guilay projet ji mabɓe ɗum waɗata ko 17 maɓe jaltina kalisaji kewɗi no fewi kene foto wonde sukaɓe yonɓe no fewi kene foto wonde sukaɓe yonɓe no fewi kene fotonde 16 ujunere suka joguiɗo projet miijo yencinde hunde kala hen suka ma heɓ million walla ni million pawɗo ɗon ɗo laamu ngu yaltini kene tolno e 360 milliard ngam walloyde kene tolno e 60 ujunere suka ha wawa wadde projet ji mum e nder leydi ndi ɗum ko wonande ko vision mawɗo leydi ndi haɓade kala kene wiye jonde wasam gollago to Burkina Faso sahela ñande alhamisa ne jofi aljuma ko wargoji bonɗi mbaɗi toon 44 jamburu kañumen pittali men guitta e nder région mo Sahel tawi nder commune mo Sentenga taw kadi hen 31 mbara koye wuro wiyetengo Kuruko hen 13 mbara koto wiyetengo tundu bi taw kadi oɗo saaha laamu ngu holliti ɗiɗo hen wargoji ko wargoji bonɗi no fewi ɓe kolliti hen mette mabɓe ko wona ɗum ko mintoreɓe ɓe jooɓino pittali mumen to doori loskoji gudditama hen ɗum ko caggal nde koninke goto wara to legal Petit Paris caggal noon kamɓe ne mintoroɓe ɓe jiiɗi yoftade ɓe cokke kure wonande ɓen taweteɓe toon tuma noon ko fulɓe hewɓe ɓe mbari toon oɗo saaha laamu ngu udditi hen losko yañgo no fewi to leydi Cameroun gouvernement leydi ndi haaɗi kala duwani ɗo woni nder leydi ndi nde sokata demuɗi mum ha tiiɗa kala ko fate banggue jamɗe mahirtede batimaji nde nannete e nder leydi ndi caggal ɓe kolliti leydi ndi ne fewna jamɗe local ko ɗen tan poti hutorede nde tawno jamɗe goɗɗe garoje hewɓe jaɓata sodde ɗe tottogo sarɗi yankoɓe lulde mumen ɓe gooti kuulal artide ha joni ɓeydude ko fate banggue état d'urgence lebbi 12 ɗum koto région mo Savane waɗɗani Burkina Faso hande habtade ɓen seɓɓitiɓe wi jagorɗo konu leydi ndi beele jaam dumiɗo ne ɓeydo toon RD Congo wargoji bannoɗi ñande aljuma nde ɗin noon wargoji banno koto wuro wiyetengo Musanda Mba ne tawi nder Beni ha kene foto wonde fittandu nogas neɗɗo itta hen l'organisation état islamique jeytima nguɗon janguɗ ɗon ɗo laamu ngu jofino peɗeli ko ADF wanno ɗiɗon janguji ɗum hanki ɓe jaltini oɗon hanki ɓe jaltini ngol ɗon ɗerwol ngam hollide ko kamɓe mbaɗi ndeɗon bonande jeheten ko toon to Tchad riwi ambassadeur mo leydi Allemagne taweteɗo e nder ñamena lamorgo leydi ndi ɗum ko caggal on nde yaltini konguɗi ɓe jiiri konguɗi ko konguɗi yidde feccude ɓerɗe ɓiɓɓe leydi cannaɓe ñande asinde kikiɗe ñande woƴƴetti laana ndi o yalti leydi ndi to Nigéria e nder balɗe 5 kene tolno 150 fittandu woni ko itta e nder état mo Benoit ne tawe
e nder leydi ndi Mouhamed Buhari hoojle ndi holliti hen metti mum mawɗe no feewi kene tolno capantato e jeeɗiɗo ɓen mbara koye kan réfugié ji heddiɓe koye nokkuji goɗɗi ɗum ko haare hakkude remoɓe kame aynaɓe taweteɓe e nder leydi ndi to joolam jabeeri jeheten koto Iran jillu jagorɗo affaire étrangére mo leydi Arabie Saoudite yettima heccankio to Riyad yettima heccankio to Tera jaɓɓima mom toon nando makko siftinde on ɗeɗo dumunnaji kala jaam koko arti hakkude Iran kame Arabie Saoudite taw koye dogde koyɗe jaam leydi Chine ɓe mbawi yewtide toon toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue artirde jokkodirala timmogal ɗum ko caggal ke wona duuɓi jeeɗiɗi ngal ɗon taƴodirala keddoɗen koye ɗen taƴodire gonde hande jokkede Arabie Saoudite neeli délégation mawɗo no fewi toon to sana koto Yemen ngam kaldigal hakkumaɓe hoɓel mo utiti on sete noon jaɓɓama jaɓɓiɓe ko hoorejo leydi Yemen ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi oɗo saaha beele jaam duumiɗo ene arta hakkude Arabie Saoudite leyɗele arabeɓe kame Yemen ha tenti noon hakkude hoɓel mo utiti kam ene wondi e ɓen ɓe gona hoɓel taweteɓe nder leydi ndi caggal duuɓi jeetati haare jeyde sababu ha pittali kewɗi keddi hen leydi Chine ha hande metti mum giwani fade Thaïlande ɗon ɗo ɓe guitti kene foto wonde 1 navire mutowo e maaje taw ko guerre kene wona 59 laana ndi wowa gono dow taw wawi bombude kala sifa ha hande aɓe guijo wonande ɓen aɓe guijo hande Thaïlande ngam yidde guijade ɗum guijali cattuɗe no fewi ɗum ko caggal nde Amérique yinno lombade hakkude Chine kam e Thaïlande keddoren ha joni koye joolam jabeeri jeheten ko toon to Vatican Pape François hanke nder message mo yaltini e yeeso kene wona temedere ujunere wonande Isa yanke wo yonnani fitinaji baɗɗe nder windere nde ha tenti noon toon to Proche Orient ko wayno Israël Palestine ɓen julɓe ittaɓe kaɗo juma ha nonne kadi Russie kame Ukraine oɗo saaha hakkude Chine kame Thaïlande e nokkuji goɗɗi kala e ɓen waɗoɓe janguji o holliti o aduna hol aduna gonaɗo o yonnan ɗum hay seeɗa leydi France Emmanuel Macron erima Union européenne nde mbasata wadde ɗemɗe mumen ko fati banggue ngal ɗo guijodiral gongal hakkude Chine kame Thaïlande nde mbasata heedande Amérique ni Chine yoɓe dar tan ɗo hunde jogori kala faade immeuble goto taw kadi gaɗa ko pettuɗo toon to Marseille ɓalli 4 jiitama hen no maire hollitirno ene ɗamini yiitude wuurɓe kono haɗo ala kala ko feeñi hen tawa Palestine najo goto fittande muma ittama subaka hande o taw koye reet goto mo Israël ko ɓen pellit toon to Cisjordanie caggal hande wonande ɗin fitinaji ene jokki toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena